الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam. hande ko aljuma nena bandam ma sœur ma nies juuli almustafa sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko rokka ko ene welto hen. holko rokka? o rokka ko yurmede jaafeɗen jomiraɗo wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. kanko rutto wiya allah ya rabbi ummati ya rab. wi allah leñolam allah wima weltimu. nena bandam hade men yaade to qissa siddiq hande ko aljuma juulen e almustafa sallallahu alayhi wa sallam. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. صلوا عليه لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أديها إكل أدا دفع أديها جيري أدا دوغا أدا باسا أدا غوما aɗa jangto allah ha ɗemgal ma wosen. giɗo fof ene jangto mo yiɗi o. sa yiɗi allah jangtoɗa allah. ɗum waɗi ibrahima giɗo allah o wi almustafa ko giɗo allah o mbiya leñol ma mbeɗa salmina ɓe. wiɓe alijanna leydi mum ene moƴƴi awrate ko subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. caggal qur'an al karim haala allah ko ɗiɗo konguɗe ɓuri moƴƴude bandiraɓe sehilaɓe. nam sen ciftori to darsuji men ɓennude en mbino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fini subaka o wi hone mon hande calminɗo ñawɗo, hole mon juuriɗo ñawɗo. aboubacre wi min ya rasulallah. nelaɗo wiɓe onon sahabaɓe holo mon jaaɗo janayse hande. aboubacre wi min ya rasulallah. nelaɗo wiɓe hole mon cakkiɗo miskina hande. aboubacre wi min ya rasulallah. nelaɗo wiɓe alhamdulillah. nelaɗo wiɓe hole mon juuriɗo ñawɗo. aboubacre wi min ya rasulallah. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ɗiɗo so ndente neɗɗo ɗeɗo alhaaliji ɗiɗo baraji ɗeɗo golle moƴƴe so ndende neɗɗo naati alijanna. hadith rawahu muslim. ɗeɗo fof ndente aboubacry khalifata al mustafa sallallahu alayhi wa sallam. nam abou hurayra ko jiɗɗo al mustafa o wi nelaɗo sallallahu sallam wi sa juurima ñawɗo a ummima galle ma ndeysan aɗa yaha l'hôpital oɗo ñawɗo woni leeso ndeysan omo wiya omo wiya omo muusa yo yenane ɗo woni ɗo baraji makko ndeysan ene ɓeydo bakkatuji makko camrata kono baram lefi lekki camrata ni haw laaɓa cer o ruttoro allah omo laaɓi omo yiɗa o naata alijanna. welinanore yanoɓe gartani alif lam mim ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanon. julɗo ma teste. nelaɗo so famgi ko pamgal yimɓe 10 e men. ayub ndeysan duuɓi 19 omo lele leeso ha galle makko fo oppimo. wa ayub id nada rabba anni massani yadur wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. ndeysan o selli caggal ɗum
faut pas désespérer Magnès nena banna sambel ma sellu kumbel ma sellu ma en cellu Allah ko jurmotodo o jidi ko labbinde en ndeysan Abu Bakri dido al halifu ndende makko ne do aljanna Abu Hurairah wi nelado wi sallallahu alaihi wasallam sa yalti galle ma ada juri yo nyawdo nodde da tibta taba mamshaka wa tabawwata min al jannati manzila anoddama ko jahara teppe ma moƴƴi yaadu ma moƴƴi ñaajgol ma moƴƴi daagogol ma moƴƴi ndeysan an jippune ma ko ali janna ndeysan ina zara ahal lahu o juuroɗa bande juulɗo ndeysan to l'hôpital to walla galle makko a dañi baraji ndeysan ali janna weli nanoɗa jaaɗo ɓe gartani hadis o volume 4 Tirmidhi tongode makko 395 omo selli bandiraɓe seydam teddugal ma an julɗo ma chéri ma Niass ko julde jamma ko qissa siddiq ko julannoɗo jamma omo waya jamma al Mustafa juuli ha koyne mum ɓuuri Aboubacry ñamtini mo yummen Aisha ñamtini mo kanko o haɗani wi tan ko siddiq kono o diwi ɗon golle e balle duuɓi nogase tati omo liggono oɗo diine bandiraɓe sehilaɓe eynam ɓeɗo Allah welamama ɓe berama Allah teddugal ma ko julde jamma wona e salon o wona e oto o ala تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون ɓeɗo juulaɓe jamma alhaali maɓɓe ene feeñi sa yi jeece maɓɓe ñalawma ene leeri oɗon gandi on juulowo geeƴe e jama on juulowo wennoɓe jama ɓeɗo so niɓɓere dargue ari kamɓe koye leeral ɓe gonata ndeysan e leeral Allah ɓe gonata bandiraɓe sehilaɓe Abu Hurairata wi nela sallallah sallam wi on ɗon ndeysan juulɗo so ñawi walla o ɗannima oɗon gandi naafilaji o waɗannoɗi omo windaneɗe ha ndew selli fof walla ha ndew arti fof hadis rawahul Bukhari tongode makko 1999 ndeysan sa ñawi sa sellani sa humame ɓoggi Allah ɓoggi yurmedi ɗi bakkar ma nan mumte malayka ne windanma baraji ma subhanallah mo mbiyanɗa o allahumma salli mbiyanɗa o fo nan winde ndeysan ɗum woni hebbin ko mbiyata subhanallah wa bihamdi subhanallahi al azim mbiya أستغفر الله حاجما همتو فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا أنجد دبو أنجد بيبو أنجد كاريسو أنجد تشلالو أنجد غلو أنجد مهدئو دومي أستغفر الله أينام بندرابي سيلاب أينام ألي جنة ولنا نوني يارم قرتاني إنجي قول لي أبو بكر بندرابي سيلاب كانكو ويانتان مين كو من نلادو مي وانده مكو هاير مي وانده مكو مكو دوبي سابوي تالي من جيه مدين بدا وانده مكو تنرم دو يوني على أو جنجي نلادو أو قول لي ركو نلادو جنجي نيمكو نلادو إن بينكو دنيكو قد أفتاد دم الله ركيدم أبو بكر كو دنيكو قد أفتاد دم الله إن نلادو من يطع الرسول فقد أطاع الله منني فيديو غورو دو بالد يم انا كالا فيديو هاي غورو مبه جيراي غدو دائره غورو مبه فو وي hen غورو وي ku gomul serigne kari ko jeygol fay o wi ceerno mabbe ceerno da'ira mabbe mo gongna dum ko jeygol fay hiddi Asie Indonésie Afrique julbe be fo be ndewani ceerno ko jeygol fay do ngati dum ko na harali hakkille goddo o yettima ko haali ko mi warata den haw diwni ceerno makko Allah bandiraɓe julɓe eɗen nana ene haalene neɗɗo yima ko jeygol faaɗa aɗa foti mettinde kono en mettinani ɓeɗo fof ndendi heddiɓe mbi ɓeɗo goto fof wi goɗɗo o won ala ko wone dow mum wa qalat l yahud laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat yahud ala shay so neɗɗo ari nenam bandam o sañanima hunde o wima ɗum ɗo ɓuuri Qur'an nanguɗa hen nenam bandam a funtama ala ko ɓuri haala Allah hay haala neɗɗo hay haala nelaɗo yettaki haala Allah ɗum waɗi Allah wi wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin Allah wi qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin gadde dalilu mon addu hujja ma addu aya ma addu hadith ka Allah min tongat hadith o so tawi ko gonga min mbaɗa talkude min golloro en nani haaluji ɗi so yama haala neɗɗo ɓuuri haala Allah kala gonɗinɗo kaɗo haala gonɗinɗo haala neɗɗo ɓuuri haala Allah yo Allah rokkumo tuubde haade makko mayde bandiraɓe seni Allah hokken tuubde enen foof haade men mayde ndeysan
Abu Bakri duuɓi nogas e tati mbiɗen omon nde nela sallallah alih w sallam omon juula omon sakko omon muddo o tawama wolde badar bandiraɓe seeɗa ɓen ko fodanaɓe aljanna o tawama wolde Uhud ndeysan sahabaɓe gonno ko ujunere naafigueɓe temettato dutti ndeysan ɓe jamfineraɗo ɓe jamfineraɗo naafigi yiɗa oɗo diine wa ida qamu ila solati qamu kusala yura'una annas wala yadhkurullah illa qalila e sifa naafigi so dugdama o ƴetto so fodi o watta so rensɗama o jamfo somo juula omo aami somo sakko omo haaɓi o ƴetto julɓe o yiɗa victoire julɓe bandiraɓe sehiraɓe yo Allah dandu naafigagal ɗum jiiɗa fof nan critique julɓe regardez-le ƴeewi ko mbaɗata ƴeewi kaftinil ƴeewi bahil nan tan hayso nelaɗo wonno ɗo mo ñing ɗum eynan sa ñingi sunna ñingɗa ko nelaɗo wala hawla wala quwwata illa billah inam Abu Bakri o tawama wolde Badr o tawama Uhud o tawama Ahzab o tawama Muta o tawama fathu Makka bandiraɓe sehilaɓe omo wonde nela sallah sallam nelaɗo wi so won mbiyatnoɗo tan kañum e jawdi mum tan ene wawi tan wastade hen ko Abu Bakri o rokki kam jawdi makko o rokki kam ndeysan hunde foof Abu Bakri o waɗi diine makko ndeysan fo doole makko jaafoɗon foof o waɗi ɗum e oɗo diine kanko woni as-Siddiq guiɗo al-Mustafa sallah sallam nelaɗo ndeysan joole mimbar woni pojum ɗo huɗbateɗo o wi jiyaɗo Allah wiyama so ni yiɗi jooɗo e aduna ñaama e aduna noosa e aduna walla ruttoto jomiraɗo o jiyaɗo o suɓima ko jomiraɗo o jogui ko Aboubacry woni e woyde Aboubacry wi fidaka bi abi unti fidaynaka bi abaina ummahatin min mbaɗima fida o yummiraɓe babiraɓe sahaba mbi ono o ko woyata i Aboubacry ko woyata innelaɗo wi jeyaɗo Allah wiyama yo suɓo ko aduna walla ruttoto jomum Aboubacry ne waya ndeke Aboubacry faami koɓe paamani yimɓeɓe ceeri koɗe faamuyo ɗo Aboubacry anni ndeke ko nelaɗo haalata ko hoole mum hankkadi gasi mission accompli nelaɗo nan yaha so yeehi hollomtoto ceerno Ousmane hol kaɓatoɗo ɓeɗo makkanaɓe walla arabeɓe yaltuɓe diine ɓe ko Aboubacry habiɓe bandiraɓe seeɗa o waɗe mabɓe gawal o waɗe mabɓe lañal o waɗe mabɓe jaasi hol sababu ɓe kaɗi asakal ɓe kaɗi farilla e farillaji diine bandiraɓe seeɗa Aboubacry habiɓe soɓe kaɗi kam tongaɗo yo gueloɗi mami haɓe maɓe haɓe dutto e oɗo diine bandiraɓe seeɗa oɗo woni as-Siddiq o walanno ko woyde ndeysan debbo goto nayejo Aboubacry ara galle mum woni khalifa o fittana debbo o yermano debbo o defana debbo o ndeysan Oumar ari to wi debbo an kam oɗo gorko garowɗo holko waɗantuma o wi o fittanami o yermonomi o defanami o wi Aboubacry a tampini aroɓe caggal ma oɗo woni khalifat al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ndeysan nela sallallahu alaihi wasallam neɗɗo fof ne wawi wiide wonko waɗanimi wastoro ɗum o wi Aboubacry ɗum wawi ɗum o wi somi ƴettanno guiɗo somi suɓato guiɗo e yimɓe ko Aboubacry kono noon ko bandam ndeysan e islam o wi dame fof uddama ha heddi damal Aboubacry Siddiq hadis rawah Ibn Hibban tongode makko 6861 ujunnaji jeegom e capanɗe jeetati e capanɗe ujunnaji jeegom e temedde jeetati e capanɗe jeegom go Ibn Hibban bandiraɓe seyna Aboubacry Siddiq ndeysan o wi hanin komi leggal hanin nenam jibinam Allah makko hulde Allah o waya ndeysan ɗum woni yummin Aïcha nde nelaɗo wi jamire Aboubacry yo julno yimɓe yummin Aïcha ya Rasulallah Aboubacry yamir Oumar tan yo julno yimɓe nelaɗo wi mbiye Aboubacry yo julno yimɓe yummin Aïcha ya Rasulallah oppo tan Oumar Aboubacry ko kewɗo bojji so janggi waya nelaɗo yimɓe mbiye Aboubacry yo julno yimɓe yummin Aïcha wi ya Rasulallah Oumar o wi onnon kono ihwatu Yusuf ndeysan nelaɗo wettini wi ko Aboubacry julnata Allah salima sona Aboubacry bandiraɓe sehilaɓe khalifat al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi so waɗi koyngal aljanna gotal natan taw o suwa taw bandiraɓe sehilaɓe o suwa taw sirde ɓeɗo ko hulɓe Allah goto mabɓe foof wiyama ko neɗɗo aljanna kono joɗaki ndeysan fawdiri koyɗe ene ɓoose ene waɗne ziyara ene waɗne ko anda ko waɗete eɓe jankini eɓe kuli Allah ɓe mantani koye mabɓe Allah wi fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa inam Allah andi kulɗo Allah battane moƴƴe yo Allah rokku en ɗum en ganda holɗo mayeten en ganda holno mayreten wama tadri nafsum madha taksibu gada wama tadri nafsum bi ayi ardin tamut inna allaha alimun khabir sen guuri ha yontere faade kalen golle Aboubacry nde nelaɗo maayi darde o dari ndeysan o lumti al-Mustafa صلى الله عليه وسلم وبناني أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم